Eyi, banndiraaɓe, on calminaama. To mbaawɗon wonde fof, mi salminii on. Hannde njimmi ko hollude on holno neɗɗo waɗata mbele so tawi oɗon nganndi won heen sahaaji neɗɗo nelduma message e dow WhatsApp walla ko nder, walla dow Facebook, ko waawi wonde fof, walla aɗa jogii, aɗa ndaara portable maaɗa, wata neɗɗo goɗɗo yuurnaade, walla aɗa yiɗi winndude message maaɗa, ko nande hono mum, mbele mbaawa yuurnude e daarogal ngal tawa goɗɗo yiyata. Holno mbaɗeten ɗum hannde? Hannde ko ɗum woni ko njiɗɗen hollude banndiraaɓe ɓe, mbele ɓe ngannda heen ne wayi waade fof ma dañ nde njogiɗen heen haaju. Application gooto, en njahan toon to Play Store, mbaɗen feere, mbaɗen installé application gooto biyeteeɗo Masksa. Jooni ene newi, ene newi mbele mbaawa wirnude Masksa. Min kam mi waɗi mo déjà téléchargé. Ko on woni mo coynoɗon ɗo, baɗɗo hono ɓaleejo ni, omo waɗi hakke, omo waɗi hakke diidol danwol e nder heen. So on ƴeemi tan, on tawan nan ɗo. Jooni Masksa nani. Jooni noon mi holla on ɗo yeru, so en njehi to Play Store to, Play Store, so a naati nder Play Store, o wonande ɓeen o jogiiɓe compte mum Play Store. So a naati to compte ma Play Store to tan, mbinnda toon Masksa. So a winndi Masksa, ma taw toon application mo kaalanmi haala mum o. Mbele mbaawa kadi wirnude secret ji maaɗa, tawa aɗa jogii portable maaɗa, écran o ko waawi mawnude ko fof. No daarogal portable ma mawniri fof, aɗa waawi winndude heen, tawa aɗa fooɗi rideau ngo. Hono ngoɗo rideau, ngoɗo njimmi hollude on, ɗo ngo njiyaton ɗo ngo, mbele so a yiɗi wirnude, pooɗa tello walla ngabba ɗum ɗo fof, aɗa waawi waɗde. A yii ɗum ɗo jooni, so mi yiɗi wirnude, mi waɗira, mi fooɗira ndaani tello, so a welaama mbaɗa heen photo ma. Min noon cuɓimi ko photo WhatsApp. Jooni noon, so a welaama kadi, cuuta rideau ngo, mbaɗa ni. Kono ko idii fof tafo application o no mbiɗen wiyetee application o. So aɗa waɗa mo recherche nani, min kam déjà mi waɗi mo recherche, nan ɗo winndi Masksa, mbaɗa recherche. So a tappi gaga recherche o, ko ɓuri heewde heen aran tan direct daro e dow écran he, woni mbaɗa installé. Eyyi, ko ɓuri heewde heen ne waɗa installé, ça dépend holno portable uji mooɗon dokkirta on. Portable uji goɗɗi kadi wonno koye français ngoni. Eyyi, ene serti tan seeɗa. Jooni noon e muñoto application o ma ar uddito, ndaaren application o. Min kam mi waɗi mo déjà installé. Voilà. Jooni application o nani, min kam mi waɗi mo installé, c'est déjà installé. Jooni ko ouvert mbatten. So a waɗi ouvert tan, application o, o moni. A yii. Yeru jooni min mi waɗi heen rideau, mbaɗmi heen ko rideau WhatsApp. So a welaama aɗa waawi hay change ude, mbaɗa photo ma aan e hoore ma, walla mbaɗa ɗum e niɓɓere wonde, ko nanndi ɗum, pour que mbaawa suurde binɗi. Jooni noon en njahan toon to WhatsApp to, mbele kollen toon yeru. A neldaama heen photo ji, walla mbiyen vidéo ji, walla a neldaama heen ɓataake goɗɗo, aɗa yiɗi jiimde heen njannga koye hakkunde yimɓe ngonɗa, walla ko nanndi e hono mum, a yiɗa yimɓe joomum en, won heen weddotooɓe ma e jiiɗe, ewa, yiɗde ndaarde holko woni e portable ma. Jooni noon, oɗon coyno ɗiɗo photo ji ɗiɗi, mi mbaɗen yeru tan, mi neldaama ɗi, mi yiɗa goɗɗo yiya, walla joomum neldi kam ɗi, mbiɗa yiɗi jaabaade joomum, a jaaraama, min yiɗa, waawa neldude vocal, walla njimmi ko winndude lettre. Jooni noon, mbiɗa yiɗi wirnude ɗi, mi fooɗa rideau ngo, so a fooɗi rideau ngo tello, pooɗa rideau ngo tello, woni keddoɗa aɗa winnda, mbiya joomum wonde a heɓi, ko wayno jooni yeru, mbinnda heen tan, mbinnda ko mbinndanɗa fof. So a yiɗi kadi wirnidde binndol ngol njiɗɗa winndude ngol, mbaɗira ndaani, mbinnda heen ko mbinndannoɗa, ko yeru tan kollanmi on ɗo. So a gayni, so a hunciri ndaani tan, wirnitto. Pour ne pas yimɓe ɓe, ɓe ndaara écran maɗa o, rideau ngo nani, a fooɗan tan tello. So a fooɗiri ndaani, aɗa waawi waɗde ko njiɗɗa fof, joomum yiyata ko njiimɗa e dow mum ko, saka annda hol photo ji ɗi ndaarata walla hol photo ji ɗi neldeɗa. Aɗa anndi alay sago, so rideau alaa heen, aywa, ni a waawata jiimde heen ndaani, a cuuɗa joomum, ɗum weeɓaani. Nden noon ko ɗum woni ko njiɗɗen hollude yimɓe ɓe, mbiyen ɓe hono oɗo baŋŋe ko huunde baɗɗo important no feewi. O application o, o moni, o wiyetee ko application Masksa. Application Masksa. Jooni noon, so a yiɗi firtude tan, baŋŋe maɗa ñaamo ga, a ñoƴƴa nga, woni ɗeɗo geɗe tati ngara. Piya ɗo plus o woni ɗo, woni ɗum njaha. Jooni noon, application o, ko ɗum ɗo woni ko njiɗɗen hollude on. On njii application o, ari o dariima ɗo, o moni. Ko on woni ɗo kollanmi on ni couleur o waɗi. No kollirmi on jooni ni, ko noon tan mbatton. So on ngarii heen tan, sikke fof alaa heen, no waɗen ma on keɓ heen faamuya no feewi. E ko on paamaani heen fof kadi, oɗon mbaawi naamtaade. Nden noon, mi salmini on no feewi, on njaaraama haa caggal jooni.